acca non ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko salminde wona e juurade moon e kala saaha hande emin ɗo faade ɗo e semme final goto poɗɗo ɗon wadde pour Daouda Moussa Dia min noon mi udditat tan hande mi haalata sehilam nanɗo guiɗelam hono Didier Dou kala ko foti haalede hande ko kanko haalata min mi udditanno tan Didier Dou micro nani Piindi TV nani ko jolfuɓe mbiyata ko dohalal e ko noon tigui rigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo mbawɗon wonde ɗo mbawɗon wondir kala ɗum noon paame kala ko dilli no ɓuurɗum doole fulɓe mbi guɗannoɗo mere so tawi rewde issumaji toni ceeɓa ko gonga ɗum noon sikki ala oɗon gandi so tawi on jii oɗo public gandon ko yooɗi ala e daranam ne tawno fulɓe ne kewide mere ɗaccani winde ɗe haadirten henna ne tawno eɗen gandi o mo ganduɗa hoorema woni Questeur assemblée nationale mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Daouda Moussa Dia eɗen gandi wona haala mum golloto golle ko golle mum golloto haala hande noon eɗen gondi ɗo ene hunare boye mo hani wuro ko kefere warta e jamma goto ɗum noon sikkela ko Piindi TV ɗum noon eɗen gandi hande so tawi en jii oɗo public ganden ko sababu sababu ko sababinani moƴƴani ko sababu sababu ha sabude hutorani kewmidi kala sahani ɗum noon holi gonɗo sababu o woni on mo gandanɗa ma woni Mody Thiam Dabo ɗum noon Mody Thiam Dabo ko kañum woni représentant makko ɗo e Hammadi hunare ne haadirten henna ɗum noon sikki ala onon kala oɗon gandi oɗo public mo jiiɗon wona kecce addi ɗumen ɗo henna oɗo public mo jiiɗon ko public pattamlamo oɗo public mo jiiɗon ko public mo gandanɗa hoorema ko o gorko pattamlamo dimo danejo caliɗo yeware dariɗo lang e frontiére dimago caliɗo jasre lugre ɗum ɗo woni Dabo ne haadirte ni henna noon sikki ala so tawi en mbi Dabo mbiyen conseiller des collectivités territoriales ɗum noon sikki ala Dabo gullondade mon dow yimɓeɓe nanane haadirde ni henna ɗum noon sikki ala ko Piindi TV Didier Dou taw noon ko ɗo e nder hunare boye mo hani wuuro ngo kefere walta e jamma goto ne haadirte ni henna Daouda ene wayno o yettima joni bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ɗum noon ko Daouda fatata ene wayno o yettima ne haadirte ni henna ɗum noon sikki ala ne tawno ko gorko jonaɗo hoore mum mo kewmide billal barama jiigui nagguereɓe wasraki gaari joom tuubel toksel baban tuubeje mawɗe kanko woni baban bata mo kewɗen wiide guel heewi jibinede koye ceeɓeni mum so yeeya yoori watta yubde tigui rigui bandiraɓe eɗen gandi ko yooɗi ala e daranam ɗum noon sikki ala eɗen gandi hande o yaadi koye on mo gandanɗama woni Mody Thiam Dabo sikki ala Mody Thiam Dabo eɗen gandi golle makko hakkude makko e Daouda Moussa Dia cekilagal mabɓe e yidde nde e enɗam ɗam e wattorde nde foof nan ɗon e haadirde henna ɗum noon mbiyen Daouda Moussa Dia on jii ɗiɗo jagartaji kanji fof ko Daouda Moussa Dia ɗi jaɓɓoyno sikki ala ɗum fo e wade noon eɗen gandi woni dow ko Oumar Doro Koumé c'est mon grand frère de valeur il est là ɗum noon sikki ala kanko aussi ko garɗo e nder oɗon tuma ha joni wadde couvrir oɗo événement pattamlamo ene wayno seenuji ɗi kanji kala ɗi gaari ndeysan ne haadirte ni henna ɗum noon eɗen gandi Dakar hay goto heedani hen caggal ne haadirte ni holko woni fandare nde holko woni kuccam ɗam holko woni eɓɓo o so wona jaɓɓade on mo gandanɗa hoorema ene famɗi haala kono noon ne heewi golle ne tawno golle mum ene tengtini ne haadirte henna on woni Daouda Moussa Dia Questeur assemblée nationale mboɗo yiiɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe kamɓe kala ɓe bonñanamo kelle dow mbiye Daouda Moussa Dia kelle mon dow e Questeur assemblée nationale Daouda Moussa Dia joom Piindi TV Daouda Moussa Dia Questeur assemblée nationale Daouda Moussa Dia l'homme qui a marqué son empreinte Daouda Moussa Dia mo gandanɗa hoorema wona haala mum golloro golle ko golle mum golloro haala oɗon ni DG Daouda Moussa Dia bandiraɓe sa wi Daouda Moussa Dia mbiya gorko jiɗɗo pulagu battoɗo pulagu oɗo noon ko kañum woni représentant makko ɗo e nder ha joni hunare boye mo hani concert pattam
bibi sonji saldudu ala palal Daouda ko saldudu ala palal Daouda way kono asaman ni oɗon gandi asaman ala calɗi nangude ɗum bibi oɗon gandi asaman ala calɗi nangude ɗum Daouda ala calɗi nangude ɗum département Kanel ko Daouda Moussa Dia jeeyi Seydou Dia
Come on, let's go.